weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to gudduɗi ndeɓe gerlela dongela bofala madina kaaƴe pawe ko on waktu yoni ha e nder galle alhaji abou samba moussa joom wuro kaaƴe pawe kame mamadou demba sy alsan yeroba ha e nder galle demba modi ba to madina kaaƴe pawe ene jiya e gardidi kabruji men to leydi sénégal winoɓe ma mbal hofgo juuɗe ɓen dognoɓe autoji transport e nder leydi ndi ko wayno dakar hewɓe dogui nder leydi ndi noon woni hen dogɓe woni hen ɓe dogani ñalawma hanki o jagorɗo yagara leydi ndi hollitino oɗo saaha laamu ngu ne udditi juuɗe mum gam waddede kaldigala to leydi mauritanie hoorejo leydi ndi hanki o rokkiri prix jeenari jaam warande afrique mouhamed bouhari hoorejo leydi nigéria ɗum ko jonde hanki yuɓɓinande to nokshod laamorgo leydi ndi taw ko jonde jaam e kisal wattude tatiɓire to leydi mali hewɓe pelle kolliti metti mumen wonande garnata beddaɗo e cortège imam mahmoud diko ɗum ko giwnoɗo toon to arabie saoudite jaɓɓa toon to bowal ardiwoje ngal bamako ɓe erima laamu leydi ndi nde uddita hen loskoji jaaƴƴi to leydi guine konakiri brigade haɓatoɓe ko fate banggue doroka ɓe pawi juuɗe mabɓe kene tolno e temedɗiɗi e nogas e 5 kilo taw ko huuɗo bonko ko kerola hakkude leydi guine kame sraliona kabruji men manaw en ha to côte d'ivoire nigéria burkina faso somali guinée équatorial rd congo ma en jaato jolam jaɓeri toon to ukraine musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen musidɓe tedduɓe funnangue hirnangue rewoy worgo sahale ɓaleri jaam koye are meɗena jaam garɗoye men woni gorel teyya ko ha ko moƴƴo iwruken to kordinoro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel teyya ko haakono haako wargani a wulna ndiyam ma ha wula juppa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorel teyya ala rewam ala effet ko haako woocako taw kadi ene nafta neɗɗo sukkita ɗaɗi maɗa an neɗɗo mo ɗaɗi mum cokki an joguiɗo avc jogui cardiaque yiƴam dogata e ɗaɗi muɗuma tuƴiɗo koyɗe musoje koppi musoji ɓandu jaaɗoru ɓandu wandu sukara sa jokkodire gorel teyya joni keɓa hen ko laaɓi sa yiiɗi hebde ko laaɓi ha ɓerde ma deeƴe ko jangta e gorel teyya jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www point gorel teyya point com ma jangan hoore maɗa sa yiiɗi jokkodirde gorel teyya ko fate tonggode mabɓe woto woɗɗo joni so tawi gonɗa koto leydi mali ñooro jokkodirta koye dawouda sare mbatta ko 00223 72 68 11 54 so tawi gonɗa koto leydi gambi jokkodirta koye koddanene abouba 00220 282 29 43 so tawi gonɗa koto jimɓe jokkodirta koye amadou thioban 00221 77 428 85 88 so tawi gonɗa koto états-unis de amérique ko abou so kawral fouta business plus 1 34 77 01 56 77 so tawi koto leydi france gonɗa jokkodirta koye haruna gayda 00336 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe mbadden dando fade safara gorel teyya ceerno jibisi ko wittiyanke leɗɗe safriyanke safroji fina tawa
ceerno jibisi laaɓaɗo listihar kumpitiɗo ƴeewgal sa jokkondire makko aɗa kiimo inde ma e inde nene ma o haalane caɗele ɗe gonduɗa ha mbiyamo yoni. ceerno jibisi ko kumpitiɗo ko fate banggue lasrari joguiɗo humre kumaɗo walla ni joguiɗo caɗele dabare sa jokkondire ceerno jibisi ma yiito hen hoore maɗa. ceerno jibisi ko lootowo ɓayre banggue dañal aduna ha tenti noon e on commerçant walla ɗanniɗo liggotoɗo yogay fannuji certuɗi kala. ceerno jibisi to banggue leɗɗe omo safra ñabbuji cuuɗetoɗe nder ɓalli ko wayno kiis fibrom nem debbo donkuɗo ɓesnude mo seyɗani memi ɗeɗo gueɗe kala kanko ceerno jibisi omo safra joguiɗo caɗele goragu jawɗo yiitade hoore muɗuma sa jokkondire ceerno jibisi ma yiito hen hoore maɗa. ceerno jibisi ene jogui leɗɗe e fannuji tati hen lekki gooti ene safra kene tolno e sappo e tati rafi lekki ɗimmiki ene safra kene tolno e sappo e jeetati rafi. so tawi noon koye mbaadi tati ɓiri ndi waddete koye gawri samme walla ni gawri suuna on noon ene safra kene tolno e sappo e jeenayyi rafi so tawi a waɗiri no wiruma ni henna. ceerno jibisi holto tawete ñalawma hande o omo tawe to cuuɗi men joom ɗum ko caggala nde o wonno toon to Wourossogui hande o omo andina dendagal bandiraɓe almuɓe makko e yiɗɓe jokkodirde makko kala omo tawe ɗon ɗo cuuɗi meɗen juma. ceerno jibisi to banggue ƴewgal so tawi gonɗa koye leyɗele ñamoje franc CFA joɓata ko temedde nayyi mbuuɗu so tawi noon gonɗa koto leydi Mauritanie mbatta ko ujunere ugguya so tawi noon gonɗa koye leyɗele goɗɗe ɗe gona ɗeɗo henna ceerno jibisi ene waɗanma taw hay mbuuɗa yoɓata. sa yiɗi jokkodirde e tonggode ceerno jibisi beele mbawa neldudemo so Orange Money walla ni so Wave beele wo ƴewanma listihar maɗa mbatta ko 77 653 03 67 so tawi noon ko numéro makko appela beele mbawa hebde ceerno jibisi mbatta ko 78 163 24 82 so tawi noon ko numéro makko WhatsApp ɗum koto leydi Mauritanie 00 222 47 22 80 84 so tawi noon koto leydi Mauritanie Nouakchott to Netteka ene tawe ɗona musidɗo makko biyeteɗo ceerno Alassane Sy sa yiɗi jokkodirde ceerno Alassane Sy mbatta ko 36 62 04 99 walla mbaɗa 48 10 00 13 musidɗo kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe njeslaare walla mbiyana njeslaare sappo e jeeɗiɗi siilo hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase tati yonti kumpital men ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal Weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba Dia gorɗo Yangara mo leydi Sénégal woni Mansour Faye hanki haalande makko o holliti wonande kuule ɗeɓe taƴiɗe kala ko faabade ɓesguji leydi Sénégal wona fawde mabɓe ko teddi wona kadi yawade ɓen dognoɓe otoji ni syndicat ji ɓeɗona ɗum noon ko ha yimɓeɓe kala gona e jaam e kisal e cellal nde tawno ko waɗa ko kala waɗira ko yimɓeɓe ha daña jaam kono waɗira ko haaɓe daña hen goɗɗuma o holliti kankoɗo hen poste mo jogui to banggue Yangara ko mawɗo leydi ndi hoolimo tottimo omo waɗa hen ko wawi ɗum noon ɓen fiɓɓe yaade grève ene mbawi yaade ɓenne kadi mbiɓani yaade grève kañumen ene mbawi gollade kono wo holliti laamu ngu yattirta caggal fati banggue gueɗe ɗe ƴettiɗe guila to banggue dognude otoji 23h ha fayelma 5h subaka ɗum koko haɗa himdude bagage tan ha tedda guilay baafe ha e goɗɗum kala e gueɗe patuɗe gueɗe goɗɗe kala siftinde ona wonande ɓen syndicat ji tambiɓe ya gara leydi ndi ɓe kolliti yiddeɓe ko ɓeydude coggu ya gara gam teskede ɓeydugol gasoil ko nonne kadi dognugol jammagol ɗum ɓuraniɓe nde tawno subako so wiyama tan udditama ɓittodiral e inco kala waɗata ɗum noon luural waɗi hen ha ganduɗa hande o hewɓe jeehi grève woni hen ɓe jahani e nder Dakar kala hen ɗo tourniɗa ma yi hen
tataji kono ne kadi ko fate bange car rapide taxiji Dakar dem dik kala enen doga non kadi jakartaji ko fate bange Saint-Louis hollitama ton nona hewɓe dognani otoji mumena kono ne kadi Fatick so wona jakartaji Thiès woni hen ko dogi woni hen ko dogani firti ko ɓe jeehi grève ɓe jahani grève onon ɓe kolliti dumato ko balɗe tati ɗo ha aljuma so tawi woni ala ko wayli hen haydara ha joni keddoɗen koye leydi Sénégal gartaten koye jillu Marie Le Pen woni sarɗi yanke sur sarɗiji leydi France woni kadi dawri yanke mantiniɗo nder leydi ndi kam waɗi jillu muɗum e nder leydi Sénégal jillu balɗe tati gila altina talata alarba hande o jillu makko gasata hanki noon wo yilloyima nokku ndema ɓurɗo mawnude e nder Afrique de l'Ouest kala ɗum noon tawete ko toon to Saint-Louis ko fade banggue ndema maaro o yillima yoga e nokkuji taweteɗe nder leydi Sénégal ngol woni goo makko kanko Marie Le Pen yillade e nder leydi ndi warani goto mo arde won e sarɗi yankoɓe woɗɓe to Kédougou ko cummusɗo waɗi toon on cum hanki jeeyi sababu ha ganduɗa kene tolno e temedde ɗiɗi tiɓa woni ko yaade curki ɗum waɗi ko nokku biyeɗo Bantak ene tawe e nder diwan mo Kédougou kene tolno e temedere panneau solaire woni ko yeehi yaade curki ha laaɓi toon to Bantoka ɗum noon wi APS Mamadou Camara yaltini ɗum ɗon taw ko liggotoɗo e municipal taweteɗo e oɗon diwan holliti guure kewɗe nottima gam faabade kono feccere wuuro ngo kam ala ko heddi hen haydara so wona sumi kono ne kadi gawri e guura e gueɗe kewɗe gono toon kala jaadi e curki Ansoumane Diom kam woni gardiɗo catal bitegal gardiɗo catal bitegal Assam ɗum noon ko toppitiɗo ɓen rafaɓe hakkillaji woni ɗe haqqillaji birniɗi dañi hanki joɗodade e hoorejo leydi ndi toon to galle lamorgo to woni Macky Sall gam jarde hoorejo leydi ndi gila tan taƴi wonande hitande kala ene weeɗa kene tolno e 500 millions gam faabade kene tolno e ɓeena kene tolno hande o e ujunnaje nayo taw kadi ganduɗa ujunnaje nayo taw ko ɓen joguiɓe rasi haqqillaji taweteɓe nden ñiɓirde o holliti wona hunde wemde o yaltini ɗum koye micro RTS kikiɗe hanki o gam jardema mawɗo ndi e darde mum gam wallidde ɓeɗo henna joguiɓe caɗele hakkillaji ha joni keddoɗen koye leydi Sénégal gartaten koye terre woni kaɗo henna laana lumbotoka to Diamniadio ha faynma Dakar kene tolno e 17 million client woni ko ɓe dañi taw kay ko ɗannotoɓe e kaɗo e laana kala ñalawma garɗo ɗum noon laana ka dañi tan ko hitande 17 janvier 2022 ha faynma 17 janvier 2023 hanki o waɗi ka hitande koko dogata taw kadi ganduɗa kene tolno e 14 milliards koppreje franc CFA woni kaka nanni 17 million woni ko ɗanni e nder makka hakkunde ticket jarowo 150 temedere e temedde tati mbuɗo kene tolno e ken tolno e 94 kala temedere nde limɗa oɗo sa holliti weltare mum mawde no fewi faade kaɗo hen laana terre taw ko lumbotoka hakkunde Diamniadio kame Dakar yimi yanke kelme woni rappeur biteɗo Mor Talla Gueye activiste nottotoɗo nit dofa kam wiya teb subaka hande o andaka noon ko jaggira taw omo tawi e juuɗe ɓen dadiɓe nden kay kisal oɗo sahane ngakki to Kermassar finoɓe toon hande kolliti ɗanorto ko guitel gotel ɗum ko caggal ɓen bandiji joguitiɓe armeji yinnoɓe yiyande e nokku hawre gendarme ɓe nottima ɗen piyande dañi sababu ha vigile goto woni denowo galle wasi hen fittande mum kamɓe ɓen bandiji nde ɓe dogi ɓe mbawi ɗaccude oto mabɓe mo 4x4 hedde banggue Sangalkam taw kadi on oto jeeya koye société goto golloteɗo e nder leydi ndi Sénégal jaydiyanke Dakar matin woni Pape Alé Niang mo ganduɗa ɗaccitaɗo hande ne woni wellitare to galle mum kono kadi woni koye jimadi ñawowo ñawore makko noddite ko ñande 1 avril e nder ndeɗo hen hitande ko fati banggue dossier ji OFNAC ɗi o yaltinno hol titre mo jogui en ha wawi yaltinde en ɗeɗo henna gueɗe kewɗe no fewi ñawore wonde ko siwit botte woni tan wonande Ousmane Sonko tumaɗo
ko fati bangue viol comme menace de mort ma dossier ji moma wonande doyen nam juge neldi ɗin dossier ji yeeso chambre criminelle ko toon jogori ñawoyede kankoye ndey Khady Ndiaye jeynoɗo on salon de massage ene wonde Adji Sarr kanko Ousmane Sonko kono andaka taw daɗo kono ko toon gueɗe ɗe kala paati jeheten ko ton to Ziguinchor taw yen toon musidɗo men Amadou Ishaqa Kebe hol kabruji garandena toon to Ziguinchor ko taari ɗum kala. Assalamu aleykum wa rahmatullah. wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sar Abdullaahi Saar a salmitama e dennagal hettoɓe Weltare TV. Kabruji gaɗanɗen ɗo e nder Ziguinchor hande jeheten ko to e commune Djiby Dione holko kewi toon ina wayno soldateɓe ɓe kawri toon e robe laaɓe wuri wiyeten Kajalak e Djiby Dione e Wajur. Soldateɓe Sénégal naaɓe ɓe ina wayno soldateɓe laamu ngu kamɓe de ina wayno hen goto kam ruttima jomum ina waɗi joyi bilsi. To banggal robe laaɓe ina waɗi tato mayɓe e jeeɗiɗo bilsuɓe eko jagga yimɓe Sazane Atum Badiane e yimɓe Salif Sadio ko kamɓe kawri ɓe kawri armé ɗe. Yimɓe Sazane Atum Badiane noon kanko o jooɗi ko to e nder Guinée Bissau toon o jooɗi e nokku biyeteɗo Warera. Soldateɓe makko kawri e soldateɓe laamu ngu waɗi hen noon pilɓodiral. Soldateɓe laamu ngu yano ko duppoy toon guesa mabɓe yamba ina wayno toon ne heewi banggueji commune Djiby Dione o. Ɗiɗo duuɓi fof hay goto suusano jopade toon piɗeli. Liyitina Aliou Kandé gila ari kanko adi natode toon o bonni toon holɗum koɗanɗe robe laaɓe ɗo gonno ɗo yentude e quartier ji mabɓe ɗo ɓe mbaɗanno basuji mabɓe. Gila nde noon fewde joni ina wayno toon ko longguere wulde nde ɓuuɓani. Yimɓe Salif Sadio kamɓenne goni ko e département holɗum Djiby Dione ko toɓe goni ɓe ɓuuri ɓallade kamɓene ko frontiére hakkude Sénégal e Gambie. Kamɓene ko on toon banggue ɓe goniri ina wayno goto fof ina jogui banggue keɗɗo toon. So tawi garti ɗo Ziguinchor yimɓe APR kamɓe de ɓe jaabima Ousmane Sonko maire wuuro ngo ko wi Macky Sall président Macky Sall yahata 3e mandat walla président Macky Sall ina dari kam e farayse habdemo yaade candidat 2024. ɓe mbimo yo woƴe hoore makko o wasa woƴede président de la république. So tawi o wiyama omo yahata no yahata, so wiyama o yahata ala ko wawi hen. O wawa jippinde leydi ndi, o wawa jippinde nangue to leydi ga, hay hunde ala ko wawi hen. ɗum noon yo artide haqqille makko anda leydi ndi ala ko wawi wadde hen hay hunde. Kanko e laamaɓe fof ko goftu ko laamaɗe yimɓe fof ko laamaɓe ko luwa tan o wawa dawde diwde luwa. Musidɗo meɗen Sar Abdullaahi Saar haade nene yettete ko taal hanki a tooñi kam ina wayno gaade ñebbe garani taw nde wonno ni haa kono ko soko doj hande ɗo jiɗɗoɗa fof ina wayno leydi e diwan he e ɗeɗo gure. ɗum noon hande sa ari ɗo so Allah jaaɓi inchallah mawla maɓe dañ koɓe kottirma ko jiɗɗa ko. Kono noon ñebbe ɗe de jara ko piindi e kalaati ɗum noon suwa ñamminde. ɗum noon Weltare TV musidɗo Ahmed Issa Kebe gorko mbotto kabaruji ɗo fuɗo radio Zik FM jokkondirde Sar Abdullaahi Saar ñaamo ñebbe yalno koye walde jam. Amadou Ishaqa Kebe caggal tan a wi ko piindi e kalaati en goni toon hande o kam mi heewan namde no feewi wonande holton to piindi ɗi e kalaati ɗe ɓuuri feñje hen a semgi wi to Ziguinchor ko taari ɗum kala. Paɗen ko toon to leydi Mauritanie discours hanki o jonde wattude tataɓire ko fate banggue jaam e kisal Afrique. Mohamed Wol Qazwani hoorejo leydi ndi hanki e nder discours makko wa arti jaam ha tenti noon e nder Afrique kadi oɗo saaha nde yimɓe ɓeydata ummitinde pine ɓiɓɓe leydi ndi ha yimɓeɓe kala gona jaam gam riwtude wonande kene adda fitinaji e hakkude yimɓe nde yimɓe kala ñotodirta gona neɗɗo goto to banggue jangde pinala faggudu e gueɗe jaaduɗe hen kala jeenari timmudi noon taw ko prix ko fate banggue jaam. Mouhamed Buhari hoorejo leydi Nigéria gonɗo e ciltirɗe taw ko manda muɗum ɗo e mayirɗe waɗi ɗo e tan e lewru fandu toon to Nigéria kam hanki rokka ɗum ɗon ɗo Nouakchott ɗo gam dogdemo koyɗe jaam e wondemo lamɗo leydi jaam laamiɗo leydi Nigéria hanana yalta
taw koye jam e koyɗe jam kala ɗum woni ko rokka ɗona nden jonde noon made jokku ha 19 ñalawma janggo ɗon ɗo noksot lamorgo leydi Mauritanie hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Qazwani o dañi joɗoɗade ambassadrice jaafoɗo ambassadrice de bon volonté mo leydi Amérique to banggue diineji taw kadi ganduɗa ko toon to galle lamorgo to almourabitouna woni Rachida Al Hussein ɓe mbawi yewtide toɓɓe jaaƴe no feewi ko fade banggue gueɗe ɓamtare e jonde jaam nottiɗo e nder noksoɗa hakkude jokkodiral diineji leyɗele ɗiɗi ɗe woni leydi Amérique kam e leydi Mauritanie batu jonde haɓade golle sukaɓe gollinteɓe nder leydi Mauritanie suka mo ganduɗa heɓani duuɓi gollorɗi tawne golline e kala saaha taw kadi fonno wonde kañumne fandare gurdam mum ko yaade toon to école janggoya walla ni to duuɗe heɓoya gandal ɓuuri ko gollinte guilay jeeyguji ha e goɗɗum nelede e gueɗe goɗɗe kala walla waɗɗade bamɗiɗe ƴogoya diƴƴe ɗum noon tawtora ndeɗon jonde ko koolaɗo kuuɓala jagoɗɗo golle kam e yaadi mum kala gam yuritade ɓe to golle balɗe ɗiɗi ɗum ko ñalawma hanki o e hande o kala mission ko fade banggue médical iraniyena safroɓe jettima to noksoɗa lamorgo leydi Mauritanie ene tawe yogay hôpitaux ji taweteɗe nder capital ngal wi jagorɗo cellal ɓalli leydi ndi e nder hello makko Facebook o windi ɗuma o holliti kamɓe ɓen arɓe maɓe ndumoy leydi Mauritanie balɗe 15 kamɓe ndendi koɓe 17 neɗɗo hen 17 ko spécialiste en yaruɓe fannuji kewɗi to banggue ñiiƴe to banggue raaɓo kunuɗe ceekande oppirde ɗuma e fannuji goɗɗi kala aɓe tawe hen kono kadi ɓe cafrita tan ko gam yidde wallude ɓiɓɓe leydi ndi ha daña jaam e kisala batu jagorɗe leydi Mauritanie hande ponnoɗo latade dirtinama hayti wadde ñalawma hande o kono noon jayne nde hollirani ko jeeyi sababu on batu jagorɗe laataki hande hoorejo jagorɗo leydi Mauritanie ñande nogas e jeegoma duɗo hen lewru ma daro e yeeso ɓen sarɗiyankoɓe gam addude kuccama golle gouvernement mum 2023 walla mbiyen 2023 nde hitande wonande fade banggue ɗen kuccam ɗeɗon golle hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Qazwani ne tijja aljuma o faade to wuuro Tchida ne tawi nder leydi Mauritanie ɗum ko tawtoredemo festival to banggue pine ɓiɓɓe leydi ndi mawo duuma toon jammaji ɗiɗi ñande aljuma nde kanko mawɗo leydi ndi al akhbar ɓe kolliri finoɓe toon to Tchida kolliti weltare mumen mawde no feewi ɗum ko caggal catal tambingal guura feccude toona wonande guilay maaro nebam sukara e gueɗe kewɗe no feewi gam wallidde finoɓe toon ɓe ha mbawa yaltude caɗele heegue kene tolno e 900 taw ko famille heeɓi hen balle mawɗe no feewi gam oɗo saaha riwtude gueɗe kewɗe ɗon ɗo mawɗo leydi ndi jogori yettade e nder oɗon diwana jagorɗo affaire étrangére mo leydi Mauritanie Mohamed Salema wolde marchoga hanki hocci laana ndi wawa gam yaɓande to jamena lamorgo leydi Tchad tawtorede jonde hande janggo nden jonde ɗon ko fati banggue G5 Sahel ɗum ko caggal yontere yawtunde jonde G5 Sahel yuɓɓinade ɗon ɗo jamena lamorgo leydi Tchad taw yuɓɓinno ɗum ko jagorɗe konuji leyɗele taweteɗe G5 Sahel ne wonde chef d'état ji majeur gam oɗo saaha ɓeto golle nden kay kisala fedde nde ɗo yarata nden jonde noon ko hande fuɗɗi kam ene wondi e janggo kala to kiifa étudiaji taw ko fati banggue heblo taw ko formation professionnelle ɓen kadi hanki ceppi moɓodiri gam hollirde metti mumen ko fati banggue lelgol boursi mabɓe ɗum ko hanki ɓe kolliti ɗuma so tawi arani koɓe ɓeydoɓe seppoji mabɓe taw koye heblo étudiant ji taweteɗi toon to wuuro kiifa sen guewi to leydi Mauritanie ko to leydi Mali jokkodiral hakkude leydi Mali kame Algérie to banggue diplomatie ɓeydima yarude yeeso ɗum ko caggal jillu jagorɗo affaire étrangére mo leydi Mali woni Abdullaahi Diop ne wonde Ismaïla Wague jagorɗo beldal ɓe jaɓɓama toon to Alger lamorgo leydi Algérie taw jaɓɓiɓe ko nanɗo mabɓe kamɓe noon ɓe jewtidi toɓɓe jaƴƴe no feewi ɓe dañi joɗoɗade Abdelmajid Taboun hoorejo leydi Algérie si fande Alger 2015 ɓe garti e yurnitade pelle joguitiɗe arméji nder leydi Mali ɗum ko caggal nandirala nde ɓen ɗaccuno gam ƴettitede natinede armé leydi ndi kam yoga e gueɗe kewɗe
ala kala ko gasi mayirde ndeɗo hen hitane manire mayirde muma pelle kewde kollitino hen mette mumena ko wona ɗum ko noon sifande ɓeydude jaam hakkude leyɗele ɗiɗe ha tentinden kay kisal lawola hakkude Algérie fayi Borjibarji Mokhtar fayen makkiɗal ha fen mato Bamako ngam ɓeydude nden kay kisala hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe e haɓade wonande pelle joguitiɗe armeji taweteɗe e hakkude leyɗele ɗiɗi e moƴƴinde ko fate banggue gueɗe commercial taw ko hakkude leyɗele ɗiɗi ɗum woni ngal nandiral sifande nandiral ngal hakkude leydi Mali kam ene wonde leydi Algérie jonde taw kadi ganda ko fate banggue ɓen dawriyankoɓe ha tente landa adema ɓe kolliti wonande kila tan ndeɗo hitande dari janvier 2023 ha yettiɗo henna ko fate banggue wargoji e janguji kewɗi mbaɗi e koninkoɓe leydi ndi kame civil en jamburu en ɓe kolliti hen noon mette mabɓe mawɗe no fewi ɓe neldi duwaw ɓen was ɓen pittale gañiɓe kala ɓe erima noon laamu ngu nde ɓeydata darde oɗo saaha jaam e kisale nden ka hakkude leydi to ngam teskede janguji ɗi no heewi tene kadi ko janguji limtinɗi jeeyaɓe e landa ex président woni ibeka landa makko ka oɗo saaha ɓeydima yatude caggal woni RPM 2013 ha 2020 kono teskama hakkude Bamako e Mopti gawo tawitinoɓe hemɓe kala nana cohtoro gotel kala ene paye landaji goɗɗi ha tenti noon gonnoɗo hoorejo suudu sarɗeji do leydi Mali yalti hen kam e woɓɓe kala ɗum noon firti koɗo saaha mo gonɗen landa gonnoɗo hoorejo leydi ndi jaltuɗo ɗum woni Ibrahima Boubacar Keita ya taw landa ka jogorani memde leydi gartugol Imam Mahmoud Dicko taw kadi iwdemo toon to Arabie Saoudite artudemo to Bamako lamorgo leydi Mali to boowal laaɗi diwoje ngal Modibo Keita Sénou ɗon ɗo jaɓɓano caggal nde wonate auto makko e cortège makko o dañi weddede lacrymogène ha ganduɗa curki naati nder auto makko pelle kewɗe ko wayno CODEM ne wonde CMAS kamɓe kala ɓe erima hollirde mette mabɓe ko wayno Aminu Guindo nonne kadi ne wonde Youssoufa Daba Diawara ɓeɗo kala ɓe kolliti mette mabɓe jonnan ɗum hay seeɗa ɓe erima noon laamu leydi ndi nde ɓurata wattude haqqille mum e loskude ɗeɗo henna gueɗe hol jeeɓe sababu ngal ɗo henna baɗal ngal yoɗani siftinde on kanko Imam Mahmoud Dicko yehino toon to Arabie Saoudite o dañi toɗɗede kewendi taw ko Ligue islamique mondial oɗo saaha ko hen o jeeya to an sogo ko suka gaynako janoɗo aynoyde bifta sara wuro witego manzanga noon ko kilométre ji sappo hakkude mum e an sogo sanga 17 heures juulal takkusana ko nden wo bifta nayi makko e bey e baali kala ɗi o aynanno ha ɗo yiitaka firti ɓen waɗɓe ngal baɗal koko jaadi hen to kajolo tonne kadi ko wañoɓe burkinanaɓe diddi ngabu ngon ngabu noon ari moltade koyno ko mbiyeɗo kambo ko wuro tawetego kilométre uji jeeɗiɗi hakkude me kajolo sara maayo ngo ɓe mbiyata zale taw ko lac sacré ɗon noon ngabu ngu ari moltade ɗon joom wuro haɗino kono ɓe dañi fellude ngal kural yanoyi koye goto biyeteɗo Adama Traoré taw ko gawowo on noon ngal kural tampinimo taweteɗo hande o to hôpital mo Sika So ko wona ɗum ko joom wuro yamiri ɓen wañoɓe Burkina nde mbawata nanguede kono ɓe dañani yoɓade fittandu nguɗon ngabu jeheten ko ton to Gambi hande ene jogui sunare mawde no fewi caggal jaltugol aduna wonande hoorejo jagoɗo mabɓe woni tan cukko hoorejo leydi ndi e wiide mawɗo leydi ndi ala no mbatten sowona kettoɗen en musidɗo men koddanene Aboubaha toon to leydi Gambi. ko noon tigi Allah jarama hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe weltare TV mbiyen ko ɓuuri tengtude kabaruji meɗen ta hande ko kabaru goto ɗo e nete e nder leydi meɗen te Gambi wiide inna lillahi wa inna ilayhi rajiun mo ganduɗa ko hoorejo jaborde mo leydi meɗen te Gambi biteɗo Badara Aline Diouf mo ganduɗa yano toon koto leydi endo gam safroyade en wayno hawri e ladial e nyalaw e subaka hande o non woni
woni mette e sunare mo ganda ko horejo leydi ndi président Adama Barrow nana holliri sunare muɗum e nder leydi ndi fof no fotiri ene wayno noon o rendi kadi ɗen mette nden sunare ɓesgu leydi Gambie e ndete no fotiri kanko noon ene wayno goskiki suwa andede taw holnde ñalawma foti arde walla ñalawma foti yettade ɗo hennete e nder leydi meɗen te Gambie kala tan ko wawi wonde hen ko ma en gartuɗo mbawen habrude ɗumenete bandiraɓe ene wayno tan de caggal nde o ƴetti wonde hoorejo jaborde faade joni o wonani taw ko wiite ko hay hitande taw o hawri ete e lajal ɗum ɗon noon hande ɓesgu leydi Gambie fof hande finiri ko sunare mawde ɗo hennete e nder leydi meɗen te Gambie ko denen Abouba ngam weltare TV ɗo ennete e Serekunda. Kodnene Abouba jayde weltare TV kame heɗiyankoɓe mum kala ne nelda duwaw ne ndenda sunare dendagal ɓesgo gambinaɓe kala jaltugol aduna hoorejo jaggoɗo leydi mum subaka hande o to ende taw kadi koye hafi dabɓo janoɗo toon a safroyade sen gewi to leydi Gambie koto Guinée Conakry brigade tappitiɓe ko fate banggue drogue haɓotoɓe ɗum keeɓi noddali tawɗi noddali kadi koye keerola hakkude leydi Guinée kame Sierra Leone nokku biyeteɗo Sineya kame Mousaya ɗi nokkuji noon ne tawi keerol hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe jaggama hen noon worɓe joguinoɓe oɗon drogue kene tolno e 225 kilo huɗo bonko ko ne hen kadi drogue ɗum woni oɗo saabi ɗacciri tongode mabɓe tongode 16 ngam jokkodirde ɓiɓɓe leydi ndi kala kay jiiɗo tumɗo dognowo drogue yo jokkodire e mumen beele kamɓe kala ɓe mbawa haɓade ɗeɗon gueɗe ha jalta leydi ndi to Côte d'Ivoire police fawi juuɗe mum e pelle ɗiɗi bandiji wiiɓe mawɓe gila tan 2011 ha faynma 2019 ha yettiɗo hen ko guykaji mawɗi ala kala ɗoɓe portaka plante kono koɓe ronkunoɓe jaggede ko pelle ɗiɗi renduɓe yardude wotere kono kadi ko pelle ɗiɗi guykaji joguitiɓe fetilaji armeji saabu tawame mabɓe e ñiɓirde mabɓe fetilaji kamene wondi kadi e pistolaji kame kure e gueɗe goɗɗe kala kewɗe ko sakkiti ko tan ɓe gujjani le 23 novembre 2022 ɓe gujjani ko libanais goto kene tolno 1 million pawɗo oɗo saha kamɓe kala ɓe mbiyama teɓ aɓe tawe e juuɗe ɓen dadiɓe to Abidjan Mango to Nigéria tettama toon walla mbiyen jaggama toon drogue kewɗo no fewi jaggi ɗum ko duwaña to Bowal laaɗi diwoye ngal Murtala Mohammed to Lagos ɗum noon ko laana ndiwowa jurinoka tawa on koli drogue ene nanna e nder kaɓirɗe mintaheɓe kono kadi oɗo saha loskoji ne jokki hen mo jeeyi o koli mbete ko koninkoɓe leydi ndi walla ala ko yimɓe woɗɓe yinnoɓe nattinde hen trafic goɗɗo ko ay wonde kala loskoji ne jokki hen ɗo tan e lebbi ɗiɗi walla ɗo tan e lewru fawru leydi ndi ne jogori yaade sungoji hol jogoɗo lomtade Mohamed Buhari to leydi Burkina Faso état majeur leydi ndi erima subaka hande o ɓiɓɓe leydi ndi hol jalto baara jagal ngara walludeɓe camion ngaji kewɗi carsuɗi guura jogoɗi yaade yogay nokkuji ɓen juukiɓe ɓe ngala ko ñaami ko jaari taw kadi ko balle timmude faade hen ngam wallude ɓeena rimdide ɗin sakuji ha ɓen mbawa hebde guura mumena taw koye kissala Somali attaque 60 kilométre hakkude e capitale Mogadiscio taw waɗi koye camp militaire Al-Shabaab ko ɓen jeyti nguɗon jangu ngo ganduɗa jeeyi sababu yoɓade 11 fittandu koninke to Guinée équatoriale jaggama ɓi hoorejo leydi ndi jeeyi sababu nanguedemo ko yeydemo laana ndiwowa état leydi ndi taw kadi kana ndiwowa wonno ko to ila to banggue île Canaries to Espagne 2019 ko nden wo yeeyi kan laana ɓe kolli ɗum koye jayde leydi ndi oɗo saamo wattawa e galle nden ka haade ñawore makko yande keddoɗena jon ko toon to Guinée équatoriale lundi yanke ɓiɗeɗe Julie Obama mefuma kam wasi fittande muma jagganoɗo guila tan 2019 tumaɗo e kuddata 2017 on noon nanga taw kadi ko lepti muuse kaso gorko mo duuɓi 51 wasi fittade mum to hôpital nokkuɗo sokaɗo hôpital mo mangama taw kadi guila nde o yalti aduna kono kadi oɗo saha
Espagne jofima peɗeli wonande laamu leydi Guinée équatoriale nde tawno o jogui ko nationalité mo leydi Espagne. RD Congo groupe rebelle rokkonoɓe balɗe ultimatum nde jaltata Nord Kivu hawde samu goɗen gila alende cuwa taw yaltude nokku kamɓe kala ɓe ponno moɓodiroyde koye nokku bireɗo Sambia kono haɗo ala kala ko gasi hen rokkunoɓe ɗen délai ko ɗin sembeji leyɗele jaadiɗe leydi RD Congo sola ɗum tan maɓe en jane maɓɓe kono haɗo ala kala ko gasi hen ɓe ponno tawdirede koto kerola banggue Rwanda walla ni toon to Uganda ɓe jalta oɗon diwan kala jolam jaɓeri Ukraine finiri hande musalla mawɗo no fewi ɗum ko caggal nde hélicoptère yani sara kef on hélicoptère janɗo ne wonno e nder muma 17 neɗɗo hen tata ko sukaɓe ene hen ministére mabɓe jagoɗo gueɗe nder leydi kame jacingol laamu oɗo saɗon losko mango udditama hen ko jeeyi sababu jangol oɗo hélicoptère mbiyete wonko suuɗi walla ala leyɗele ƴoƴande wonande losko kolliti ma ballo Ukraine nga wawde loskude ndeɗo hen jongu ha jeeyi sababu jagorɗo gendi ndi ko fade banggue gueɗe nder leydi kame jacikino laamu heddi e nder oɗon accident Ukraine ngol woni go commandant chef d'état major armée leydi mabɓe woni Valérie ne waɗa jillu mum to Amérique ne joddoɗo e chef d'état major général armée leydi Amérique ɗum noon ha hande ko yidde ñagade Amérique nde ɓeydantaɓe kaɓirɗe armée ji haɓe mbawa dartade leydi Russie to leydi France jaydiyankoɓe ɗiɗo radio France Figaro magazine ɓen hanki daɗi e yeeso suudu ñawore ɗum koko fati banggue chantage moɓe jinno wadde 2015 faade roi Mohamed VI mo laataki keddoɗen joni koyɗen jokkodire to banggue diplomatie hakkude leydi Amérique kame leydi Chine ne piɓi artirde seeɗa ɗum noon ko chef de la diplomatie mo leydi Amérique woni Anthony Blinken ma wat jillu mum ñande 5 lewru fandu toon to Chine jillu balɗe ɗiɗi ngam yurnitade jokkodiral hakkude leyɗe ɗiɗi ɗum ko caggal taƴodiral nde leydi Chine holliri mette mum jungo Amérique nadde hande o ha fuɗɗi hejje toon to Taiwan ko wona ɗum ko oɗo saa ngam yurnitade yidde artirde ko fate banggue jokkodiral hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe kala joni keddoɗen koye ɗin fannuji to Pays-Bas police jaggi toon gorko mo duuɓi 37 tuumaɗo taw koye pelle l'organisation état islamique Daesh o ɗawi ɗum toon to Yarmouk woni 2013 ha fanima 2015 taw koye Jabata al Nasru 2013-2015 caggal mum noon o dogi moltoyade 2018 toon to Pays-Bas kam woni nangaɗo ñalawma hanki o par police Pays-Bas to Chine gila tan duuɓi 60 ngol woni go jibinande ustade e nder leydi Chine ngam teskede 2022 ko jibina ko en famɗiriɓe jibina ko million-ngaji 9,6 neɗɗo ene ɓuranno ɗon ɓe kolliti wonande hitande 2022 ko maayi tan e nder leydi ndi taw ko maayide tan naturel kema wonoyi million-ngaji 10,4 siftinde on leydi Chine ne yaara e 1 milliard piccala 4 taw kadi ganduɗa ko ɓesguji leydi mabɓe musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruji garandene kikiɗe hande oɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon kiɗe moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar kettimalaki jaam yo jaam Allah hiranena